وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بندرابي الحوار أينو بيدو ني ديكو غوانغ سو يم ببي ندفتو تنو نجانغ مبالو ترا فام دي آيه جا قرآن آنا دي بوري كامكو هيوي بوري كامكو هيوي يم بمبارا تاكو خاصة e jeddi won hen ɗi ngala nafoore ɗi neɗɗo heɓa ɗo tan ñalawma no wuurno walla ñalawma e jamma walla balɗe ina haala hunde ko ganduɗa ɓeydata yimɓe haydara no mbiɗen ni ne perdina tawji mumen e ta ko hunde kadi mawde to jomiraɗo subahanahu wa taala mbiɗa yakori men da ko hanki wonno no wawi taw wona e ngal ɗo dental en kaalino ɗum elle ko dental darul islam to e ha ngadduɗen hen to jomiraɗo subhanahu wa taala wodiri ko hunde hewde ene jeeya hen o wodiri ta owi wal asri innal insana lafi khusr eyi gadduɗen ɗum kaalɗen hen ko heewi so wonino ko aya goto ma hadis goto nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ma koko fati affaire de men Allah juuluyen sunnaji nanɗon farillaji nanɗon waji batuji nan don ko sujjante nan don ko sujjantake nan don e ko way non hay sen jahani ton ni qur'an o hore mu en ji ayeje de hay jangude de ko ina wadi chadele yimbe be ngati hay jettudi jiyal ayeje de janga tan en sahaji na bonna en biyani non wonde kala bonnudo wadi ko dum ni so tay neddo jangirta ko yidde famde ko alay sago debbi o wada ko bonni kono non tawa enen fof ƴeweten ko fewnidde no jangirten ɗo joni ni so tawa en jogui wona sernaɓe men nan ɗo ne keeɗi en pewni tan en eyyi ɗum ɗo ko hunde moƴƴiren fewi oɗo mataw ko suratu sad mbi woni ɗon kadi ko wondore jomiraɗo subahanahu wa taala sen ƴeewi o wondi eyyi ɗum ne kadi ko wondore kala ko jomiraɗo subahanahu wa taala qur'an o no fotiri enen poti jangude ɗum e teskade ƴeewen ko Allah haalata ko e kadi jomiraɗo subahanahu wa taala o heewi wonde o wondira ko ha mbatten hakkillaji jomiraɗo tagɗo ɗi asaman uji tagi ɗeɗo leyɗele tagi ko woni hakkude leydi asaman tagi en waɗi jamma waɗi ñalawma waɗi nduɗo lewru waɗi ngenange ɗum ɗo fof ko ayeje ɗum tan yoni ko neɗɗo foti laarde yiya dalillaji anda jomiraɗo subahanahu wa taala anda ko o hani rewede ko hani wottoɗinede nde taw noon nelaɓe ɓe fof kamɓe fof ɓe noddi ko fewde e yo Allah goto rewe eyyi ko ɗum kadi woni noddago kala noddowo ha darga daro ha darga daro ƴeewen jomiraɗo subahanahu wa taala nde wonili nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗo adi noddude e ndeke noon ko alay saago yimɓe ɓe alay saago moni fof o anda ala deweteɗo so wona Allah goto eyyi o anda dewe ɗe fof ko jomiraɗo subahanahu wa taala goto joni noon enen so wiyama dewe tan so wiyama tan ibada yimɓe ɓe mbita ko dewal eyyi dewal no foti andede kala ko neɗɗo ina waɗa ha wela jomiraɗo subahanahu wa taala golle muɗum e haala muɗum fof wiyete ko dewal ɗum tagi dewal ko hunde rendinde hunde yañde no fewi ina moƴƴi andude Allah yi walaqad arsalna walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan walaqad ko gonga ba'athna Allah yi ko min neli fi kulli ummatin kala mofte kala fedde rasulan nelaɗo o wi holko min jamiriɓe an ko woni ibudullaha wajtanibu taqut ndewe Allah goɗɗitoɗon kala ko wona Allah goɗɗito rewde ko wona kala ko wona Allah ko ɗum ɗon woni mana kalimatu la ilaha ala deweteɗo illa llahu so wona Allah koma ganda ala deweteɗo e gonga nafa dewɗo ɗum bonnana on mo rewani ɗum so wona Allah ko ɗum woni mana kalimatu la ilaha illallah eyyi ko ɗum tagui on gaddi elle ceernajo o janggui aya goɗɗo to to suratu Muhammad wonde fa'lam annahu la ilaha illallahu fa'lam fa o ma no moƴƴi seɗen jagga gadden fa o kadi eyyi gati wona e haala luga arab ɗum ɗo fof wonko firtata ndeke noon ndenoɗen woppude e fa o
a alam tan bolo ala fa alamu alla yiko fa alamu annahu la ilaha illallah andu ala dewete do gonga so wana alla tiagal ngo astaghfir li zanbika ndeke way kono hadema imsinade andu d'abord ala dewete do so wana alla wastaghfir li zanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallaba mutaqallabakum wa maswaakum ay e tiagal dum sen dutti mato surat saato ay sen dutti mato suratu saato e dido suraji e hono mumen kewe qur'an won wiibe ko hedde nogas e jenay sura c'est-à-dire karfeje karfeje hono deedo sura fuddoro karfeje tati walla karfeje didi walla karfere wotere walla karfeje nay walla hedde joy ha hebi hedde don e be mbi hono deedo sura hono dido suraji no ngone qur'an ma won hedde nogas jenay sura wallahu aalam dum do fuf ko hollude e kaayisaaji joomiraado subhanahu wa ta'ala ngati kala jangudo hono deedo karfeje ko buri heewde tafsirobe be dutta dum e ko allahu aalamu bi muradi ko allah allah andi ko faaniti e deedo karfeje hay sinno won ete won wiobe ina tafsira deedo karfeje e joni non biiden joomiraado subhanahu wa ta'ala wi wal qur'ani do ko wondore joomiraado subhanahu wa ta'ala aqsamu wondiri bil qur'ani qur'an wi wondiri wal qur'ani o do qur'ana zikri ay ko do ngandirta zikru waajo siftorde do ngandirta nen fuf qur'ana ndeke ne wi zikru no alla wi to e aya goddo inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ko minen jippini o qur'ana minen deendi dum ma ko minen jippini o diine no fotiri minen deendi dum ay ko do pamirta wonde zi zikri qur'ano joomiraado subhanahu wa ta'ala no holla en ko waajo kanko qur'ano sada janga qur'ano gonda ko wadde zikru ay kala to ade janga qur'ano e buri heewde baraji sikki ala ko tawade juula ey taw non juulowo jangat qur'an alay sago ey zi zikri joomiraado waajo joni non e wawbe tafsir be mbiyata wonde odo ndedo wondore o jawabul qasamo woni jaabuwol wondore nde o mahzuf koko momta taqdiruhu hoddirat a hoddirat e taqdiruhu hoddirte ey o wi ko anna hazal qur'ana mi wondiri anna hazal qur'ana o do qur'ana ko kawisi wa anna muhammadar rasulullah inna sallallahu alayhi wa sallam la sadiqun ko gomdudo kanko nelado ey e ko dum tagi mbiden be mbi balil ladina baldatu alladina ben kafru yaddube fi izzatin izza woni mauni kinare wa shiqaqin lural ko dum tagi mawni kinare ko hunde bonde no feewi ko hunde nde majjani ko hunde nde ganduda annabijo Allah o wi wande kalamo woni der mudum misqala zarra ko fotino gabbel zarra e mawni kinare on do natata aljanna istikbar non mawni kinare ko alil haqqi ga gonga yide gonga salo dum e mawni kinare halane gonga saro no hande no heewbe badata ni dum do ko Allah wi ni ey kono non holdum kono non ko happenata ey dum do ko hadith nelado sallallahu alaihi wasallam ey ko hadith nelado kono non mazhab meden hawrane dum bandirabe e dum do woni wasde famde diine mudum dum do woni kaatude majjere neddo wonde ada holle e hala Allah e hala annabijo Allah ada wiya mazhab walla hala gando walla lawol jaggumigol e ko wayi non dum do fof ko majjere shiqaq biden woni ikhtilaf lurde e hala Allah e hala annabijo Allah ko hen be goni kam ahlakna min qablihim min qarnin wayi no foti e ko min kalki ay ko adibe do makkanabe min umam e pelle kathiran kewdi min al qurun e pelleji e bennudi no foti
fanada wi ben don noddino kanyumen wala tahina wana tahina manasin wana sanga jabe tedo nde taw non e kalden gonga Allah no wawi e keben halanobe en kadi gonga woni halanobe en gonga e ko halanobe en ko ni Allah wi jagge mudum ko ni nelado sallallahu alaihi wasallam yamiri mbadi e dum ko dum woni yo Allah hokku en ben ya rabbal alamin ardotobe ñemtinobe annabijo Allah e sahabaabe eyi ngol ɗo leñol hannde ngol hatojine mum yimɓe fof no katodijine mum hasa tan e ngol ɗo leñol ngol ɗo leñol ina hatojine mum feewi ngati no nganndirɗen enen fof e ko goonga woni yimɓe ndewno leɗɗe ndewi kaaje ndewi nayi ndewi jawdi ndewi fof eyi ndewi yimɓe kadi tagore hono mumenen mbaddi ɗum ɗo ɗeɗo dewe fof ndendi ɗumen e Allah ko Allah jaɓata ko kanko goto tagi holno jaggata tagore makko aɗa rewde makko kanko Allah kono noon hannde ene jeeya e ko ɓuri heewde e leƴƴi e woppuɓe ɗum woppuɓe ɗum e hannde enen leñol meɗen ene jeeya e leñol ɓurgol jarri borede ko wayi noon yo Allah fewnu en eyyi jomiraɗo subahanahu wa taala omo holla en kanko Allah e ko wondiri ko woni Qur'ana ha ganden ɗum ɗo ko hunde mawde to makko kanko Allah o yi jam wa ajibu ɓe kawama an jaahum de are maɓɓe munzirun jirtinowo jirtinowoɓe kulɓinowoɓe wonde ñalawma kulɓiniɗo no woodi ñalawma janggo moni foof yo hulo on ɗon ñalawma hono kuldata on ɗon ñalawma dogde peewa e Allah dogde peewa e joomiraɗo subahanahu wa taala ha ɓeydoɗa anndude Allah woni janngude Qur'ana e hadisaji nelaaɗo eeyi an jaahum nde are maɓɓe munzirun jirtinowo min hum jeyaɗo e maɓɓe kadi moɓe nganndi eeyi baamumen e yummumen woyi wo qala al kafiruna hefereeɓe saliɓɓe mbi haaza ɗum ɗo dey walla haaza oɗo dey mo njiiɗon sahirun ɓe mbi oɗo ko bileejo hunde fof ndeen ko ɓe nganndi fenaande ina hen ha ɓurti ɓe mbiyata ko mbilewu haaza sihrun mubin ɗum ko mbilewu peeñgu ɗum ko aaya goɗɗo noon jaafo ɗon eeyi ko ɗum tagi enenne kadi hannde ɗum ɗo jarri borama ko heewe meɗen heewɓe hannde cikkata ko neɗɗo wawa dañde so wona yehi to bileejo neɗɗo wawa heɓde malal so wona yehi to bileejo neɗɗo wawa feewde so wona yehi to neɗɗo tan o hokka ɗum ko ene ɗuminen ɗum ko ɗum tagi hakkillaji yimɓe fof mburama hakkillaji ɗi noon joomiraɗo subahanahu wa taala o ɓuri yidde ko hakkille fof yo woni makko kanko Allah tagɗo eyyi wakkilo e makko wottoɗinamo ko ɗum tagi o wi mo man yatawakkal alallahi fa huwa hasbuhu kala bakkiliɗo e Allah Allah yoni ɗum eyyi ɗum ɗo ko Qur'ana joni noon joomiraɗo subahanahu wa taala o yi ha ɓe mbi kamɓe ɓeɗo joomiraɗo holla en holko ɓeɗo hefereɓe mbino holi ɓe waddannoɓe Allah goɗɗum koɓe mbino ɓe mbi haaza oɗo dey sahirun a o dey eo dey hen nene ko bileejo kadi ɓe mbi kazabun ay ɓe mbi ko kewɗo penali ndeke noon ɗum ɗo sen janggi Qur'ana ma sen jannganama Qur'ana Allah wi ko afala yata dabbaruna al Qur'ana amma ala qulubina aqfaluha mata ɓe teskota ko Qur'ana walla ɓerɗe ɗe ko cokaade so wona ɗum sen janggi hono ɗe ayeje en ganndal koko woni mbilew kamɓe koye maɓe mbi sahirun kazab ɓe mbi ko bileejo penowo joni noon hannde wonto bileejo arata so a wi ɗum hennene penowo sarenaki ko an sikkete ko an woni penɗo walla ko an woni baɗowo bonande eyyi telma no yimɓe teddiniri ɗum no yimɓe mawniniri ɗum no yimɓe jiɗiri ɗum e ngannda ko woni heen ɓe mbi ɗum ɗo de haha sahirun o ko bileejo kazabun penowo kazabun ko ha ngannda ko kewɗo penali holko ɓe mbiri noon ɓe mbi oɗo ara tan wiya a jaalal aali hato waɗaɗo allahji ɗi fof ilahan ko deweteɗo wahidan goto tan joni o wi hen nani en gar enen fof ndewen Allah goto woni nduworoɗen Allah goto woni gondiren Allah goto woni bakkiloɗen e Allah goto Allah wi wa man yatawakkal allahi fa huwa hasbuhu kala bakkiliɗo Allah yoni ɗum wa tawakkal ala al hayyi alladhi la yamutu ko suratu furqan Allah wi Allah wi mbakkilo ɗe
e on ɗon guurɗo mo ngannduɗa wona maayowo, sato hakkala alal hayyi alladi la yamutu, bakkilo ɗe guurɗo mo maayata. Mais ko ni joomiraɗo subahanahu wa taala o wi. Joni noon ko ɗum ɗo mbiɗen woni e tafsir ɗeɗo aayeje mate ɓeeɗo ngaajoto. Ɓe mbiya wonde eyi rabbu woni deweteɗo, deweteɗo e goonga almabud, deweteɗo rabbu jeyɗo almabudu, deweteɗo wahidun ko gooto, la ilaha illa deweteɗo goɗɗo, hay gooto rewetaake illa huwa, sowona kam. Ɓe mbi inna haha la cheyun ojab, a ɗum de ko hunde kam. Kamɓe en hesɗe maɓɓe ɓe mbi ko kaatudi hunde ɓurde hawnade. Eyyi ko ni woni no ɓe mbi kamɓe ɓeeɗo, ko kaatudi e hunde ɓurde hawnade. Holɗum ngare tan enen fof nodden Allah gooto, ngare goppen ko ndewannoɗen ko, ngare goppen ko tawɗen baabiraaɓe meɗen no noddanno ko, ngare goppen ko baabiraaɓe men ɓe ndewanno gila ko adi hannde tawen ɗum ɗo baabiraaɓe meɗen no mbaɗa ɗum ɗo. Ngaren tan hannde oɗo woppinen ɗum ɗo fof, ɓe mbi ɗum ɗo ko hunde kaatude e ko ɓuri hawnade. Ɗum ɗo ko sabu yeddude maɓɓe, eyyi sabu yeddude maɓɓe, wiyeede yo ɓe goppu ko ɓe ndewan ko ɗum tagi. Eyyi kala neɗɗo ndewannoɗo ko wona Allah woni o wondirat ɗum, o duwarto ɗum, o gonɗin ɗum. Eyyi wiide mo tan woppu ɗum ɗo, o woppa ɗum ko malal manngal no feewi. Eyyi ɗum ko malal manngal no feewi ko Allah waɗata e hakkille neɗɗo nden ɗon moƴƴere. Allah famminta ɗum neɗɗo o, ko Allah tan wawi fewnude. Wanno no wi ko kanko tan yahdi man yachau, kanko fewnata mo yiɗi fewnude, kanko Allah. So wona ɗum yurmede e peewal fof woni koye Qur'anil Karim. Allah wi zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, ko nde deftere fewnata wonande lilmuttaqina, wonande kala hulɓe Allah. Eyyi ndeke noon ko ni ɓe mbiyano, ko ni mbiyaɗen, ko ni neɗɗo fof wiya ha darga daro. Eyyi ɗum ɗo ko darsuji jeeyaɗe darsuji kimmuɗi no feewi. No mbiɗen ni faamde ayeje Qur'ana, teskade ko joomiraɗo subahanahu wa taala haalata. Nde taw noon nde Qur'ana gila ne jippo salinoɓe ɓe e ronkunoɓe faamde ɓe, no mbano ni kala mbaɗo noɓe mbano ni koye maɓɓe nandi, noɓe ko yemnoɓe koko ɗum heɓata ɗum. E kala neɗɗo paamɗo no sahabaɓe paamirno ni, ko ɗum ɗo noni faamamuya mo ngannduɗa mo joomiraɗo subahanahu wa taala sohle men, ko on woni nafoowo aduna, nafoowo laakara. Wona heewde binndi nde mbiɗen ala ko faamde ko joomiraɗo subahanahu wa taala haalata ko gollira ɗum. Eyyi ko ɗum tagi neɗɗo fof mo foti ñaagaade wonde yo Allah rokku en ilman naafi an, yo Allah hokku en ganndal nafowal. Nde taw noon wona ganndal ngal tan woni nafoo, wona kala ganduɗo nafa ala. Enen fof eɗen nganndi annabi Musa alayhi salam e koreeji makko ko wayno Qaaruna en, Balaam ibnu Baura, ɓe fof eɓe mbawno tawrata noon, kono ɗum ɗon addanani addana nafani ɓe. E ndeke noon sahabaɓe hollama e hadisaji wonde ɓe janganno ayeji seeɗa, hade maɓɓe jangude ayeji goɗɗe ko maɓɓe gollira ko ɓe janguno ko. Enen noon hannde ko ɓuri hulɓinade ko yimɓe ɓe jangat ndondo tafsira mbaɗa fof. Eyyi kono noon taw teskota ko ayeji ɗe. Ƴeewen mbiɗen nde ɓe mbiya ja'alal alihata ilahan wahidan inna haha la cheyun ujab. Eyyi o wi qala almufassiruna, tafsiroɓe wawɓe tafsir ɓe mbi wonde inna quraychan, hono quraysiyankoɓe iji tama u ɓe ndendino wa qalu, ɓe mbi li abi talib, wonande abi talib oɗo ɓe mbi wi wonde ibnu akhika, wiyan ibnu akhika woni ɓi musidɗo ma o, ɓi miño walla ɓi mawni o. Eyyi wiyan mo wonde yo woppu ko ko toñata ko aybinta diinana diine amen, omo aybina kadi allahji ɗi min ndewanno, omo seyfita ɗumen, omo bonnita ɗumen. Eyyi ɓe mbi fa da'ahu, noddimo Abu Talib oɗo bamma ko cawndiɗo, noddimo wa kallamahu wa haalde makko fi zalika e ɗum ɗo. Fa qala rasulu sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wimo ya am, ehey mo babam cawndiɗo,
inna ma ko woni uridu ko jinmi min hume maɓɓe tan kamɓe fof kalimatan wahida, ɗum de ko konngol gotol tan ñaagimi yo ɓe mbi ɗum ɗo fof ko konngol gotol ɗaɓɓume maɓɓe, mi ɗaɓɓani e maɓɓe konnguɗi kewɗi. Eyyi ɗum ne kadi yamlikuna mbi ha eɓe jogui kadi eɓe mbawi wiide noon. Eyyi tan ɗon hennene nde o haalani ɓeeɗo oyi soɓe kaalingol ɗon konngol oyi ɓe ɓurat arabeɓe ɓe fof ɓe gonata yeesoji mumen, ɓe gonata yeeso yimɓe fof. Eyyi ɓe mbi wonde nde ɓe kalana ɗum ɗo ɓe mbiya ha ɗum kay konngol gotol amin ma min mbi noon, so wi konngol ngol namdi min mbiya noon, min battanima hen kadi konnguɗi sappo goɗɗi walla ko way noon. Tan ko ɗon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiɓe wonde ɓuulu mbiya la ilaha illallah, eɓe gandi ko ngol konngol firti noon. Ko yimɓe hande haalanteɓe goni ɓe ganda ko woni ma'na la ilaha, la ilaha ko annafyu e illallah ko isbat ko tabitinde, c'est à dire ko riwde e tabitinde. Joni noon julɗo ko ma anda holko ri ko deweɗe fof ndiwa kala ko rewete tabitina Allah goto, ko ɗum firti la ilaha illallah. Eyyi ko ɗum tagui nde ɓe gandi soɓe mbi la ilaha eyyi la ma'budun bi haqqin ala fo deweteɗo e goonga tawa rewa ko e goonga, ɗo ina moƴƴi famde no fewi. Gati so wona ɗum hewɓe mbayata kono yimoɓe ɓe mbiyat mbayata ni, a sikkat mataw a faami ko woni ma'na la ilaha illallah tawa famani, nde taw noon ko ma ganda ala deweteɗo tawa ko rewa ko e dow goonga nafa dewɗo ɗum o bonnanamo rewani ɗum so wona Allah goto woni dewete, ko ma ganda ɗum ko ɗum firti la ilaha eyyi la ma'budun bi haqqin. Nde taw noon ko heewi rewama, no gadorinɗen joni ni mbiɗen wonde nayyi ndewama nayyi mbaɗama Allah, eɗen gandi to asi to joni woni yimɓe so naggue hay so naati koye bitique neɗɗo woppete yo ñaam, so naggue darima e lawol auto ji daroto, par ce que ko Allah woni ɗon, o Allah woni ɗon. Eyyi ko ɗum tagui gando goto on kam o arino ha ga e Afrique o wi wonde e goto e rewoɓe nayyi he o wi ɗum wonde an kam warani tan o wi on woppu Allah ma omo ndewata wode ala, so wino noon tan on salato ɗum ne kadi waɗa makko boni haalna makko boni. Ko ɗum tagui jomiraɗo subhanahu wa taala o wi udu ila sabili rabbika bil hikmati e wal mawizatul hasana, noddu fewde Allah fewde dine Allah fewde deftere Allah e sunna annabijo Allah, yo wonde hikma e baajogol kadi moƴƴol. O wi wonde o ari e ɓen ɗon e goto e mawɗo ina rewa nagge, nagge nge woni Allah makko, o namdi on wi ko ngeeɗo nani, o wi nagge nge ko nagge tan nge wona mangue nagge tokose, o wi ɗum ko Allah makko, o wi aa ko ɗum ɗum woni Allah ma, o wi aha, o wi an joni no foti duuɓi joguiɗa, o wi kanko mo jogui duuɓi hedde capanɗe e jeegom wallahu alam, o wi Allah ma one, o wi Allah on jogui hedde duuɓi jeetati walla hedde jeena en wallahu alam, o wi jaam an de ɗum no hawni an de ko an mataw an nde Allah o nde Allah ma o wonani ala ɗo nde holko ndewannoɗa, gati an heccim duuɓi won ɗon ɗon tan o darti seeɗa o miiji wona miijade ijam kanko hecci Allah makko. Eyyi e raɓɓikinade tan o wi on finalement o rewi ɗum kanko on ɗon ha Allah wallimo ha on jaaɓi woppi ɗum ɗo fof andi ɗum fof wona hay batte ɗum ɗo ndeke ko nagge tan wona hay batte, kono noon sa wi noon a woppi Allah maɗa eyyi ko hunde mawde e mabɓe. Ɗum noon ko alay saago jomum waɗa manieruji, hay sinno yiiɗi woppude alay saago waɗa manieruji, alay saago wadata rewri no waɗi hen no gandirɗen ene koye men hay leyɗele tan way bisimilla, hay leyɗele tan ko wayno Afrique centrale, hay leyɗele tan ko wayno Afrique centrale heefereɓe wonɓe toon, eɗen jiiya neɗɗo wona neɗɗo yaltay e keferu tan naata e islam ronka wawde koreji mum, koreji mum fof goppa ɗum ɗumen jiiɗum ha heewi toon eyyi sen mbawa haalde ɗo fofoof. Waaleykum salam wa rahmatullah. Eyyi ko ɗum tagui
hande enenne kadi wonko jarri boroɗen ko mawni no feewi, eyyi ngati yimɓe e tawɓe jinnaɓe e taaniraɓe ina ndewa, ina gondira ko wona Allah, ina duwora ko wona Allah. Wonko jomumen gonɗini ko ganduɗa ha ɓurani ɗumen hunde foof, gurna mumen fof ne mbaɗi hen, gila yimɓeɓe, gila jomumen ko sukaɓe, e ha jomumen, gila jomumen ko sukaɓe jafoɗon sen mbidani, ha jomumen keeɓa duuɓi capanɗe joyyi, capanɗe jeegom, capanɗe jeeɗiɗi, gara mbiya aɗa ɗofa ɗum ɗon e hakkillaji mumen, aɗa wiya ɗum ɗon foof wona gonga. Ko ndewanno ɗon gila duuɓi gila oɗon jaara e 20 ans ha on jeeɓi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi, ɗum ɗon foof wona gonga, ko batil, ko mere, eyyi woni gonga ko wottuɗinde Allah goto, ko jaggude deftere Allah e sunna annabijo Allah, ko ɗum ɗo tan wawi dandude on ñalawma janggo. Kono ɗum ko ɗum tigui woni gonga, kono hono pamminirtaɓe ɗum, holno mbaɗirta ɗum e hakkilleji mabɓe, holi banggue mo gardataɓe ha mba famminde ɓe ɗum. Eyyi ko ɗo woni hunde mawde nde, eyyi ko ɗo woni hunde mawde nde, gati en jii ɓeɗo nde kollano tan ala deweteɗo poɗɗo rewede so wona Allah goto. En jinoɓe jaabori a jaala al alihata ilahan wahidan, a ɗum ɗo de ɓe mbi ko hunde kaatude hawnade woni ɗo henne. Ndeke noon kadi ha joni yimɓe ɓene kañumenne hewɓe ko ni tan mbiyata, hewɓe ko ni tan mbiyata. E ɗum noon ko yimɓe ɓe jomiraɗo subahanahu wa taala luɓiri e gande, luɓiri muñal, luɓiri hikma mawɗo, mbawi andinde ɗum ɗo yimɓe ɓe. E leñol ngol no sohli ɗum hande no feewi, e leñol ngol ina sohli ɗum ɗo no feewi, eyyi yo Allah rokku en famde, yo Allah rokku en famde. E ko ɗum tagui sen ƴeewi jomiraɗo subahanahu wa taala o yiɓe mbi wantalakal mala'u minhum an imchu wasbiru, jeehe kadi muñoɗe ala alihatikum e allaji moɗon. Ayi ko ɗum ɗo ɓe mbasitoɓe, eyyi hohoɓe mabɓe ɓe, ardiɓe mabɓe ɓe, so wiyama noon ru'asa'u mabɓe, eyyi ru'asa'u dalala noon, ardiɓe majjere ɓe, eyyi ko ɓen ɗon gone wideɓe wasiyade ɓe ɗiɗo wasiyaji. Oɗon gandi ko woni, wona ummoɗa ɗo ɗannoɗa tan noon change dine ma, wona ɗannoɗa tan noon goppa ko tawɗa bamma ene e ɗum ɗo. Ɓen mbasitoɓe ko ɗum, ko ɗum mbasitonoɓe. Wasbiru muñe ala alihatikum e allaji mon dewa toon ɗi non, wona ɗo, wona noon julɗo foti wiide, julɗo foti wiide wasiyade ko kala no anduɓeɓe fof mbiyata ni, wonde gonga way kono majjere julɗo ni. So tawi kala to jiiɗa ɗum ko an jee ƴettu, eyyi to jaaɗa foof sa yi ko hawrede haala Allah e haala ndelal sa sallam, ƴettu ko ɗum woni gonga gasi ahan. Ko ɗum ɗon woni ko neɗɗo foof foti wasiyade ɓiyum, woni wasiyade mo yiɗi. Eyyi mbiɗen yoga e mabɓe, wi yoga keddiɗo jeehe kono noon muñe e rewde allaji mon. Ɓe mbiɓe kadi wala tuti'u muhammadan, woto ɗoftoɗe nelaɗo de fima yadu'ukum ileyhi, ɗum ko noddata on fewde muɗum min ibadatillahi e rewde Allah alwahidu goto al ahad, kanko tan goto, ɗum woto ɗoftoɗe moye ɗum. Ayi ɗi wasiyaji bonɗi, ko ɗin wasiyaji ɓe mbasitono ɓen. E wo kazalika mbiɗen hande yimɓe kadi ƴewtaki ko mbasito ko, kono nande ɗum ɗo, en nande ɗum ɗo. Hayso neɗɗo yi ko makka wasite ko oto ɓen toɗen ɓurani en, eyyi kalduɗen ɗo makka tan, nde taw noon enen foof eɗen gandi ko toon jomiraɗo subahanahu wa taala o suuɓi e jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko toon jomiraɗo suuɓi e huɓɓude dojetal islam, ko toon jomiraɗo suuɓi e jippinde ko ɓuri hewde e qur'ana makkatal mukarram, ko toon woni to holli en, to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam holli en kala neɗɗo julɗo toon ala foof bawɗo fodde makko julde, taw noon kanko ɓuri ɗum temedere ujunere juulu 100000 prière, kanko ɓuri on ɗon julɗo to wona makkatal mukarrama. Ndeke jomiraɗo o fondani leydi ndi, o fondani yimɓe ɓe, o fondani lebbi ɗi, o fondani ñalawmaji ɗi, fofoof omo ɓurni ɗum. Kono noon
mbiɗen ɓure ɗe fof saɗa yiɗi hawrude e malal gongal heen e moƴƴere wonde heen ko ma ƴeewa hono nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe e no ɓe ɗaɓɓirno ndeen ɗon moƴƴere so wiyaama tan ndu lewru eyi wonko woni e mum moƴƴere nayi muɗum ƴeew no ɓe ɗaɓɓirno ndeen moƴƴere ƴeewa ɗaɓɓirde noon so wiyaama o ñalawma moƴƴere heen ƴeew no ɓe ɗaɓɓirno so wiyaama o jamma moƴƴere ne heen ƴeew no ɓe ɗaɓɓirno kono wona no cikkirɗa ni no feewi fof mbiya mbiɗa waɗira noon ala eyi ɗum ɗon hawrani e diine diine ko wahyu wahyu mo joomiraɗo subahanahu wa taala o wahyini e nelaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum tagi sen ƴeewi ayji kewɗo yamiri nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o itta bi ma yuha ileyk jokku ko allah wahyine maako ndeke diine ko wahyu eyyi diine wona fefindade diine wona koyɗi diine wona koyɗol ɗum wawa wonde diine ko wahyu wahyu ummi kota allah allah wahyini ɗum koye nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum tagi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde o umme aduna wahyu taƴi wahyu wonta ara ha darga daro eyyi ɗo moni foof ina foti ɗo famde kadi wahyu taƴi kala neɗɗo cikkuɗo wahyu ina ara caggal annabijo allah firti ko yeddi ɓura an o yeddi diine islam nde taw noon joomiraɗo subahanahu wa taala o wi ko khateman nabiyina o wi ko battidiɗo ko oɗo woni ombode khatam woni battidiɗo ombode annabiyina annabaɓe allah wahyini tan koye annabaɓe e nelaɓe ɗum ɗo so wahyu so ɓeeɗo ne jalti aduna wahyu taƴi ndeke ala ko neɗɗo foti funtirede caggal ɗum ɗo wonde ɗum ɗo sa waɗi ɗum a heɓat ɗum ɗo sa waɗi ɗum a natat aljanna ɗum ɗo sa waɗi ɗum a nannat yimɓe aljanna ɗum foof ko zukhrufal qawli qurura ko konngudi ñantaɗi tan humtude yimɓe khurafatuji batilaji ɗi ngalda e dalilu ɗi ngalda e dalilu ko nafata ɗum noon e ɗum ɗo noon ina haalane ɗum julɗo fof bawɗo wonde ngati sen ji eɗen mbasotira wasotirde nde koko joomiraɗo yamiri en kadi o wi ko tanfaul muminina ina nafa gonɗinɓe allah ndeke noon ko kala gonɗinɗo allah eyyi so haala allah haalama ina foti nafdemo haala nelaɗo sah sallam haalama ina foti nafdemo eyyi ko ɗum tagui ɗum ɗo ko kaaleten ɗo no foti moni foof hayso ko ceerno de mbiɗen joom binde on foti hettade wona no woni hen mbaɗata ni wiya tan tawde kañum hanga dine woni ceerno hettata ko hay goto ala diwi hettade ala allah wi ko zicra o tan fawul muminina waajo ngo ina nafa gonɗinɓe allah eyyi ñaago allah jeeyede ɓen ɗon gonɗinɓe allah waajorteɓe ɓuura ana naftoro walla waajorteɓe hadis aji naftoro eyyi ko ɗum tagui mbiɗen ɓeeɗo hen nene salinoɓe ko ni ɓe mbino ɓe mbi inna haha la chey un yurat ay ko ɗum ɓe joofi ɗum ɗum ɗo ko hunde wonko wonko ɓe panditi hen ɓe panditi hen ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaggue diine moon hoto firlidde on waklita on e diineji aba ikum babiraɓe moɗon li takuna ha latano lahu wonandemo kanko al izza woni manggu woni izza e ɗum ɗo wa sa'adata e malal aleykum e moɗon fahzaru ndentoɗe an tuti'u hor ɗoftodemo ɓe mbi taw noon ma sami'ina bi haha fi millati l akhira ɓe mbi en nanani ɗum ɗo e diineji walla e pelle jawtuɓe ko ɓooyani ko ina wiya ko annasraniyun wannoon ko ɓen goni ɓurɓe sakkitade ko way noon eyyi eko way noon ɓe mbi ɓe nanani ɗum ɗo e ɓeeɗo eyyi ko ɗum tagui ɗum ɗo sa ƴeewi no nande haaluji ha hande ha zamanu mo gonɗen no ina nandi hen eyyi ɗum noon ko ɗum ɗo seeɗa gaddunɗen ɗeɗo ayaji ɓuura ana ɗe jippinɗon ɗo walla ɗe kalɗen ɗo enen fofoof eɗen ñaago allah peewal woni koye junngo allah yo allah fewnu en fewna ɓesguji men fewna dendagal julɓe yo allah hokku en hettorade ɗum ɗo hakkillaji meɗen naftora ɗen e ko feewi hen foof ummi koto joomiraɗo subahanahu wa taala e ko fewani hen walla ko tata hen foof wona ɗum ɗo wonno yidde meɗen ummi koye kaalowo walla e cheytan e barakallahu fikum wa jasakum llahu khayran wassalamu aleykum wa rahmatullah.